alhamdulillahi rabbil alamin ajoni oɗo annabi Allah jontaɗo joɗak yeetal makko wonen e jokkude machallah jaafu ɗon saha en waɗa pirguitti haala ko neɗɗanke sifiri honnon en jimbiɗen kanko oɗo annabi Allah hoola kuccitale makka holko wonno wattande ihtimamatuji makka himmeji makka fi hadhihi lahda e ɗiɗo jamonuji ɗi ganduɗa ko muusɗe fof de ɗo fof himme makko fof ko attawajjuhu ko huccidugol al mukhlis laamgol al mutajarrid tiiɗɗungol hay hunde jillani hen al munib wonnande ruttugol ila rabbi faade joomi ko te ɗo waɗande ɗum mun khali an omo woni ɓuuriɗo min haha kulli ɗum ɗo fof bi kulliyatihi kala makka kama yusawwiruhu alquran mbiɗen no qur'ana hollir en sifaji ɗiɗo ni alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗen falamma dakhalu nde babiraɓe naati ala yusuf awa ilayhi abawayhi yummakke e bammakko tappiɓe e dow hoore makko bimana o jaɓɓiɓe machallah won yaruɓe oɗo yummakka jibinɗo mbo won wiɓe ala yumiraɗo mayine gila tan sira ko noon sifiri won wonen dokki dalil ko wiyata tan ko abawayhi ko yummakke e bammakko tigui wonnen mbi ala ko gorgilaɓe waɗaɗo wiɓe udkhulu naate misra ngoɗo misra al arabi naate wongo inchallahu so wonde wiɗi ala amin kono hooliɓe hay hunde mettatamo wala fa o ɓamti abawayhi jikanaɓe makka ɗi alal arshi toon to laamorgo to 16 laamordo to capital o machallah babiraɗo wi sukaɓe fof joni noon mawninen Allah e mbaɗnimi ko wiyete ko tahiyatu shukrin wa tahiyatu sujudin ɗum waɗeɓe kamɓe babiraɗo o e sappo e goho ɓiɗɗo o e yummiraɗo kamɓe fof ɓe calminima salminadu daguinoɗo o e on saaha wiyama kan nayade won wiɓala booma hay ko sujjuden dagino on saaha ɗum waɗi wa kharru lahu sujjadan ɓuran kam wi keɓe teɓiteɓe caami tan ɓe cujjaninima ɗon mbaɗi wa qalu ya abati babam hawa ta'wil ɗum ɗo de woni ta'wil ɗum woni firo ru'yaya koyɗo lamdogol cukalel min qablu kadi kada jaala rabbi haqqan Allah waɗi ɗum ko gonga wakata ahsana biya Allah moƴƴi am il akharajani sabu ndo yeltinimi e kaso comme cokonoɗo o wiyani o yeltine kam e nder woyndu wota mawniraɓe jogade hen gacce wa jaa bikum o addi on minal badwi te jeeri to dow jeere ndeje to laddiyankoɓe eggo hoɗen renoɓe be e baali geeɗoɗi o addi mon ɗo ha ɗo e oɗo misra min mbaɗi caggal an naza cheitanu oɗo kuɗaɗa ndo luurandir bayni wa bani ihwati mine musiban inna rabbi jomam latif ko ni widli ma yasha innahu huwal alim kanko woni hompaka haydara ala hakim karal e golle o ɗum ɗo sa ƴeewi ngurdam annabi yusuf guelto fuɗɗode ha ɗo woni qissa joɗɗo hay so tawi ken sodiɓe taƴƴen rabbi o joom ataytini minal mulki a rokki kam laamu ha timmi a addi laamu ha timmi a totti kam o allamtini andini kam min ta'wilil ahadisi firo koyɗi ta'wil so hunde hoyɗama mbiyaka ni yani si yaniri hon noon fadira samawati an tag asma'uji ɗi wal arde leyɗele anta waliyi ka won keɗɗo keeɗam fi duniya ɗo wal akhirati et fa to tawaffani musliman ya tan fittandam taw woni juulɗo ɓe woni jebbilini wal higni yantan bi salihin ey moƴƴu won hen namno beela wiidema nde waram beela en woni haallaji anduɓe kaalata hen ɗum ɗon wona wartade sara tama fittandam tan yataw ɓeɗe jaɓanma ɓeɗe woni muslim way kono ñagade timmode moƴƴere tan won yarude ɗum hayso won haallaji goɗɗi kaala hen alhamdulillahi rabbil alamin oɗo yusuf nelaɗo rokkira oɗo tarikh ndeɗo yewtere oɗo ahsanal qasas ko metti e suno mbo jogino
e yaltugol adun ba makka e joom suudu makka e adame Taifa o fiya toon ha kordal makka heli waabiraaɓe o ƴeewoyno ko dañi ko toon Alhaji Malick wi wawa haalde hen seeɗo ko rennede ɗaaɓe e dawaɗe ha ngaaɓe eɓe keeli kordal makka ha ƴiƴam nam yette paɗe makko ngal watti tatade ƴiƴam makka laaɗa mina sofa mala abuhu oy ko hawri ko toon e yimɓe ɗaaɓe kanko Alhaji Malick ko hunde makko haalta ɗum oy ten seeɗo haali waliyadu billahi ko haali ko machallah ko hunde hulɓinide heddi ko heddi ko haalani ko alhamdulillahi rabbil alamin nelaɗo caɗele mum ɗe dañnoɗe o jippinana yewtere Yusuf eɗe rewɗaɗo weddede woyndu sokede yeeye nawe ha daña nema ha nema rutto sokoye kaso haɗani wattande wal aqibatul muttaqin ka laamade ndiɗon leydi warɗon woni maccol coɗaɗo wonte laamiɗo kalko dillata leydi kanko dillinde kalko deji kanko saytu Yusuf caɓan jeenayyi e temedere ha e goho ma taw ɗo ɗeɗo ayeje ene toon alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗen falamma dakhalu nde babiraɓe naati ala Yusuf en ji nabiyullahi Yusuf ɗo rewdaɗo foof holko wattindi haalde e kongi makka wiidama e joomam a rokki kam laamu ande ni kam an ji asma'uje leɗe ka an tagi a woni keɗɗuɗo e to fayato ɗum noon saɗa waram ya tan fittama musliman ya wattam e moƴƴuɓe wa hakada kana ɗalabatuhu ɗaɓɓani makka wattindinde al akhira baɗa walika kulli caggal ɗum wohuna kanka taw ombe laamu ndiƴu ombe yaajede sattude timmude ombo feewmo kono noon ayi o ñaagi ka timmode moƴƴere an yatawaffahu rabbuhu musliman yo joomi ko tamba taw mo woni jaɓɗo heewi neɗɗo de rewsi laamu timmingalu heewi ene heewi selde laawol mum nde yaɓɓuno adande ummotonde o ñaagi ko ilhaq wa an yulhiqahu bisalihin moƴƴuɓe yewtunoɓe ba makka tanike en jaatike Ibrahim yo yante nde ɗon tandale ko ɗum o ñaagi caggal jarabuji e fitnaji caggal muñal wasabri ɗawil caggal muñal juutngal kono noon caggal ɗiɗo gueɗe fof ko wal intisar koye poolgu ngu ganduɗa poolgu ngu ko alkabir ko poolgu mangu mangu ɗum ɗo de kaawi sala hen fala ajaba an takuna hadihi sura nde ɗo simmore nde wonata bimahtawatuhu konde fof konde mofti hunde konde mofti min qissati zalika annabiyil karim e jewta annabi Yusuf tedduɗo o machallah e ko dañno minna taqibat e ka falato ka haɗata neɗɗo yettade ko yiɗi ko alay ha ba'da walika e ka aɗo caggal ɗum mimma yatanazzalu ala rasulillah e dow ko jippoto ko e nelaɗo kañum ko ɗon tan fuɗɗiri wal jamaa e ko jippoto ko e dental al muslima jamgal Allah wondude makko fi makka ɗewɗo makka ɗo ko Yusuf dañno ko e caɗele ɗe tan ko ɗen gasti ha ɗon fi hadhihi l fatrati bizati e oɗo zaman wondede ɗon waɗa simorde sen ari mbiɗen nde wona ko tasliya inde ɓorana nelaɗo sunuji dañaɗi ɗi e ɓeɗo heferɓe huɗaɓe Allah machallah allahumma sa hen tuɓɓe naate e din islam haɗumen nayde wonnama bel wetta wonanama taɗɗo mi nan hiɓingol ɓernde me kawali ko tasbita e tabitingol makka machallah wonande lil mutaridin ɓeɗo riddaɓe al muqtaribin yaaɓe gontoyi tumarankoɓe gono e galleji jenen ɓe peli ɓe jeehi Addis Abeba ɓe perito ɓe payga machallah ayta bangal miije ene yaha boom e lahza oɗo tingol ɓeeɗo machallah sa woɗɗi miije ma tawa ɓe poti yaltude saabu keɓe yaltina e makka wadde ɓe poti miijade yaade banggueji goɗɗi yakuna fi han nasru wa tamkin taw maɓe mbawa daño toon ballal e polgo heɓindugol diine maɓɓe wadde kay fergoji ɗi wona hulgol wona haydara ko wonde feere jewdi ko yatirde caggal ko paamen en wona dogde ala yiliyade sembe machallah ɗum waɗi kala ko wawi wonde kamɓe julɓe ɓe eɓe jalti makka
e peri en jehi Madina en darni toon caggal doɓɓura doole nela ñande yaltade mbi ko yoɓe mbarma yoɓe ndendin sagataɓe a heew coppam soppanɗe wotere o yalta aduna oɗo tahdide ngol ɗo hulɓingol e ɗiɗo caɗele yidde yaltindeɓe machallah e nokkuji mabɓe nina Yusuf yaltinero min hadani abihi e nder ndenka e mofugol e longogol bammakko joginoma ngol liwaji haali ibtala ata ha wa husindirde e ɗiɗo jarubiyaji kulli ha kala kala ko ɗum woni ko yeni ko e sallallahu alaihi wasallam ko noon summa la yantahi ba'da dhalik ila an-nasr wa tamkin Yusuf batan mo foko folde e dande laamu timmugo Allah subhanahu wa ta'ala wi wa kawalik ni makkanna li Yusuf fewjore ko fewjore Allah ni de min kibindi Yusuf fil ardi leydi ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون سو يوسف نوغاسيغو الله نهوتنديس مني سببوجي مكو غونا بوال هودروجي غونا ندير ni de woni na Allah waɗirana programme Yusuf masha Allah o hibinde leydi Makka o ɗiɗi heewde firoji ɗi woodi no mbayi ɗum fof ɓe yaafini mon e ɗum yo Allah sor hisna yo Allah awnere ena ko Makka leydi Misra mbiyana ɗen o hibindi hen ala fof ko wonani hen o watte firde koyɗi masha Allah ha laami leydi Misra fof wonte tamande makko on nani ɗon diine islam pociɗo Allah noon wallahu ghalibun ala amrihi Allah kay kañum tan foola laaliban ana wurusuli kanko tan won polo walakin goni aksana nas ko heewi la ya'lamun ganda ɗum Yusuf nawgase go masha Allah ɗum noɗen mbawi yewdude o joɗi puɗɗimi heewde nde Allah artiri en ɗo fof caggal duuleneɗe en pittali ɗi garten jokkene yewtere nabiyullah Yusuf e fodde nde tolniɗen hen wona fodde makko wona fodde Qur'an o bandira musidɓe aliyankoɓe jaafo en e hen ko musidɗo mon saabi Allah Mouhamadou Selman Wat jaaɗo wonen wiye giya gonɗo legal Delfor Dakar in uridu illa al islaha mastalatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sheikh Umar nder bawde Allah ko winene men Adama ɓeydande diine keewal eske e o debbo gadduɗo sirru Allah Sheikh Umar al Fuuti kala no ko jettiɗa